assalamu alaikum wa rahmatullah onon bandiraɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV on calminama inde on manama e jettode on bismama e oɗo subaka talata gam arde humnude aadi nde tono fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi amen e moɗon ko hemdude on kabaruji jayndeji leydi Sénégal hani eko yadata hen siki ala e oɗo subaka hande en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗi baɗowo ko wela eɗo wela e nde wela eno wellira dokkuɗen arde gam humnude on ɗon aadi calminali ko calminali ha joni mbiyen hono tengtuɗi kono kadi e jumtuɗi ummade amen fewde moɗon hono ko yewiti e roɓido jayandeji e ñalawma hande o noon kabaruji ɗi koɗi gooti manam jandi leydi Sénégal kala pini dawri koye oɗo accident baɗɗo hanki toon to parc Niokolo-Koba ummade toon to Tambacounda fewde toon to Kédougou on ɗon accident jooɓiɗo pittali ko tolni e yimɓe tato tawi ko golloɓe e ndeɗo haalirde walla mbiyen nde secteur wiyetede Leral TV eɗen gandi ɓen ɗon hawruɓe ladial ine hen Abou Mamadou Sy mo ganduɗa en kiiɓi gollodade muɗum ɗo e groupe Pindi woni toon to Pindi radio to banggue saktirde nde e koyne tolno e lebbi jonɗi machallah ɗum ɗon noon ko artude eko yewiti e yoga e photo de ganduɗa o heeɓi tigui eno en ƴettede walla heeɓi ƴetteɗo ɗo e ganduɗa woni toon to studio mbo Pindi radio woni ngo photo no jiiri toon to studio ko sahaji ɗi rewnoɗo hen gam etade addude doole makko e mbawka makko e yidde makko e pellital makko ɗum ɗon e kadi ine hen toon to yano to Leral TV woni ɗo hawri ɗo e ladial eko yewiti e dow hono ngal ɗon gollorgal woni ngoɗo photo ngo jiiɗon kanko e caméraman ene wayno jeeyaɗo kay e ɓen ɗon hawruɓe ladial e on ɗon accident kono ɗum ko accident o koni sifori no jiiruɗon oɗo auto mo ganduɗa ko hen ɓe gonno woni bindaɗo leral.net no accident o wayni en jii vraiment ko ɗum choc mo ganduɗa ko choc kulɓiniɗo no fewi kono kadi ko ɗum sunare mawde wonande leñol fulfulde tade woni kanko Abou Sy mo ganduɗa yidde makko e darde makko kala eɗen gandi to banggue ɗemgal tubankore ngal ina selli omo wawno yaade caktirde tubankoje kono kadi to banggue ɗemgal wolofgal ina ɗiggi omo wawno yaade to caktirde wolof en kono noon kanko foof e liggade Leral TV eɗen gandi oɗo saaha kala ko kewi to banggue événement ji fulfulde omono ɓorni paade makko omo waɗa imposé gam yo ɗum ɗon yaltine ha joni kadi wawa ɓayyinede tawi ande holko woni on ɗon événement to banggue ɗemgal fulfulde kono ɗum eɗen gandi caggal nde on accident waɗi mawɗo leydi ndi no jiirɗon e image o ni kañumne ne wayno wirtanoɗe ɗon fewde toon to Kédougou tellima won ƴetti konnguɗi rutti duwaw kono kadi ene wayno waɗi peeje kala gam kadi rentinde yimɓeɓe e laabi ɗiɗo ɗi ganduɗa hande koɗi kulɓiniɗe siftini noon on ɗon accident waɗi ko toon to parc Niokolo-Koba kono kadi ɓe pirodiri koye camion mo ganduɗa ummi ko toon to leydi Mali ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko puɗɗortoɗen hande e subaka hande o ko sunare noon mawde memi dendagal caktirde leydi Sénégal kono kadi ko sunare mawde memi ɗo e groupe Pindi toon to télé fulɓe woni radio fulɓe RTF ha toon to Leral TV e toon to ɓoggel e ɗo nokku bitete hono Kër Mbaye Fall neldude duwaw dendagal ɓesgu makko kala e mbadi kuuɓal e wiide yo Allah moƴƴe makko toon kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amin ko wona ɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe natnat roɓine men jayndeji ɗi dabɓe kintuɗen hande e oɗo ñalawma saabu kanƴi kala i garti koye kabaru goto gudditirten ko jaynde Vox Populi jaynde ne wayno ari ko yiti noɓe mbi hono groupe Leral TV e presse Sénégal naɓe kala ko sunare wonde kalni joni ɓe kolliti wonde ko agent ji tati Leral TV kañumen kawre ladial e accident musɗo ɓe kolliti wonde noon accident o waɗi koye nder nokku biteɗo Niokolo-Koba ko camion malinaɓe kañum tigui féri moƴƴi oto ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni gollidiɓe meɗen walla mbiyen hono no confrère kono ɗum ceerno Kane on ko jayndiyanke wondude e Aminata Sow ɓeɗen goni daɗɓe hen ɓe kala oɗo saaha noon eɓe e cafrirde ɗe ko mo ganduɗa kan woni Abou Mamadou Sy jayndiyanke o Yero Mamadou Diallo caméraman e Ousmane Ndiaye chauffeur o kañumen goni hawruɓe ladial eko yewiti e on ɗon accident musɗo jaynde Soursa ko hen arti kamne arti e ɓen noon tata hawruɓe ladial ɓe kolliti wonde noon ɓe pirodiri koye auto camion malinaɓe ɓe mbi noon ko drapeau ji de la presse sénégalaise en deuil manam en berne yidde wiide drapeau ɗi kala manam on araraji kala koko jippi e oɗo ñalawma hande Aminata Sow goto e ɓen ɗon ne wayno dadɓe e on ɗon accident holitama wonde ko jungo ngo heeli fodde laabi ɗiɗi e wirgo ngo kadi heeli noɓe mbiri kono ɗum ko noon ɓe garti e évacuation mabɓe woni tan ɓe guittama toon to hôpital mo ganduɗa ko Tambacounda gam addede ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar
jayinde la dépêche e subaka hannde o ne wayno ko konngudi dabɓe keniɗi wi ko la presse sénégalaise en deuil woni tan ko caktirde sénégal kala hannde ko sunare mawde woni e mumen caggal accident oɗo badɗo jooɓiɗo pitali ko tolni e ɓen ɗon jayndiyankoɓe tato no jayde windiri jayde critique kañum ne arti hen wi tan ko sale temps pour la presse sénégalais woni ko saaha musɗo mettuɗo wonande hono jaydeji leydi sénégal tato confrère uji meɗen kañumen jani au front manam tan ɓe jani tigui tawi ko kaɓirɗe gollirɗe ina e juuɗe mabɓe yidde wiide ɓe mbaɗi servir e gurdam kono kadi haɗo Allah hanni ɗo kala jayde artiɗo lesɗo wiide Dame Dieng mo ganduɗa kam ardi e onon groupe leeral holliti wonde ma hokku ɓesguji ɓen ɗon hawruɓe radio ko tolni e million e copraji CFA kono kadi o hunima maw yob jobdele mabɓe ko tolni hitande ko famdi kala no wiri ko ɗum ko mawlendi Macky Sall ƴetti en charge ɓe ganduɗa ko ɓen ɗon gañiɓe groupe aji ganduɗa ko appel kono kadi e CJRS wondude Synpics hani e critique dendagal caktiɗe Sénégal kala wayno ina gondi sunare oɗo ñalawma hande tourné président Macky Sall ɗum woni ko jayde ɗo li quotidien ardi e subaka hande o ɓe mbi tan ko 3 agent bo leral point net kañumen kawre ladial e accident mus no jiiɗo e ngal natal ni ne wayno ko mawlendi Macky Sall yettimi on ɗon nokku ngam artude hen o yerima noon yo losko waɗe e fanno kono kadi yo gueɗɗe kala e oɗo saaha hande laɓɓitini ha laaɓa ceere e on ɗon accident rewmi quotidien ne wayno arti hen ɓe koliti wonde ko reporter en ɗiɗo ɓe leeral point net e chauffeur mumen kañumen kawre ladial natal hono ko wiyete e on ɗon auto mo ganduɗa ko méconnaissable woni tan mbo heptinaka sababude on ɗon choc musɗo hakkude mabɓe on ɗon camion jayde observateur wi ko leeral le jour 100 manam leeral fini tawi yani ɓeɗo tato moɓe kewno yiide ɗeɗo jeese ɓe ganduɗa ɓe jiiɗume kala subaka ɓe garti noon histoire gurnameje ɓen ɗon tato hawruɓe ladial e ngol ɗon lawol kono kadi eko yewiti e chapeau battidiɗo mbo Abou Mamadou Sy neldi ngam journal mabɓe midi toon to leeral TV kono kadi ɓe garti e mariage woni dewgal ngal ganduɗa ngal ina heblento noon caggal on ɗon tournée économique mo mawɗo leydi ndi tawi goto e ɓenɗon hawruɓe ladial ina wonno e keɓugal ko fate banggue e ngal ɗon dewgal ɗen konngudi jaaji ne tawe hello jeeɗiɗi e nde jayde observateur jayndeji men e o subaka hande guddirten koko yowiti e marché ji amical hakkude leydi men Sénégal e dowla ganduɗa koko Zambie kam e toon to leydi ganduɗa witendi hono Cabo Verde ɓe kolti wonde ko Aliou Cissé oɗo saaha nana yurnito to banggue galop mabɓe entraînement hanki toon to ladde état ladde mbo Thiès woni oɗo systéme 4-4-2 wondude e 3-5-2 ene wayno noon koye on entraînement ɓe goni bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗi konngudi guddirten to banggue kelle gadane ko siifa hen gudditen eɓɓore wonde en kaalino hanki wondema en garto image uji toon to Dakar Madina Gounass eɗen gandi Dakar o ko hanki saaki caggal muɗum noon hono reporter meɗen Moussa Oumar Bari jahannoɗo toon radio ngo kamne kadi heeɓi neldorde image uji ɗi ganduɗa oɗon mbawa dahmitade ko yewti on ɗon Dakar en gaccat kanko Moussa Oumar Bari woda ko hemnen e to banggue ndefu eɗen gandi Dakar rewɓe ngala toon ko worɓe gon toon ene ndefa worɓe ene garta holno darorto gam ndefu holno darorto kadi ha joni gam wawde ndefu e juulu e dewal Allah mumen kala holno gueɗɗe jarata ketɗen yoga e mabɓe e micro omo ganduɗa ko Moussa Oumar Bari hande jilɗen ko Dakar satu ko goto e Dakaji tawateɗi e nder ngal ɗon dental gam addande on kabaruji holno ɓen ɗo ɓe ganduɗa ko wonɓe e nder o Dakar holno ɓe guurdi guila e ndefuji mabɓe guila e ñamde mabɓe ha ni e yoga e gueɗe ɗum noon koye Dakar satu gonɗen oɗo Dakar guila dental Dakar ngal fuɗɗi mawnede koɓe tawtoreɓe kala hitande nder ono Dakar ɗum noon ma en jaɓɓo joni joni goto e mawɓe Dakar walla goto e mawɓe dental ngal gam artanen yoga e ha joni e caɗele walla ni yoga e gonkaji ɗo ɓe goniri e nder ngal ɗon dental jam ñalle e maɗa barakalla alhamdulillah barakalla mawɗo Alhaji en jii dental Dakar Madina Gounass souvent rewɓe garata ko worɓe tan defata e wasde ardugol rewɓe noon wiyaka rewɓe ngala hen kono noon mataw ko gam yidde ha joni diine o feewa walla dewal Allah ngal ɓuura tengtude holno jiiruɗon ɗum eyi inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh min calmini on min juurima on min calmini ceerno meɗen e fodde kam ene yiira e ngal ɗo dental alhamdulillah ko dental ngal hono mum misal muɗum wono weeɓani nde ɗo lunde alliyankore wonde e ladde jooɗo worɓe tan ene ngara ene rewa Allah fodde balɗe sappo ene daaki ko ɗum woni diinul halis diine laaɓɗo mo ganduɗa ko diine mo ganduɗa o ala façon e nder duunde baba adama nde hono makko ni weeɓani eyyi inchallah ko jam tan noon to banggue ndefuji to holno keblortoɗon ɗum guila e keblogol beele ko ñande garɗon walla on kebla ɗum guila suwa yettade eyyi to banggue ndefuji to kam kala wiyande wiya Dakar eɓɓama
tawa hankade goto fof ɗo wonno heblito fodde ɗen ɗon balɗe pab rendine woni hen wawa rendinde ko defete ɗo e Daka ko are waɗe jokkere enɗam ananta fitina ananta ko jam tan ko dewal Allah tan a yiyat ɗo neɗɗo yamma kañum kanko an yaɓaɗo o wiya jaɓɗoma o yo yaafoma. Souvent ces uji ɗi koye ndefuji he beele onon worɓe defoɓe ɗum adanani on caɗele comme ça wasgol arde rewɓe ɓe on keɓata hen caɗele. Eyyi inchallah machallah no wayno addani ni e duwaw Ceerno Diabaɗo yimɓe ɓe ko no defe ndefuji moƴƴi eno golle moƴƴe kala hen Daka yimɓe mum no waɗi dariɓe tawa eno golla ko foti gollude ene waɗa no foti waɗirde ni tawa goto fof darta ko baraji tan goto fof ɗaɓɓi hen tan ko Allah e nelaɗo mum e hebde duwaw Ceerno o gadi kala moƴƴinɗo ɗo henna ko Ceerno moƴƴinani. Souvent ene wodi yimɓe ɓe ganduɗa ko hoɓɓe aroɓe taw ɓe gaddani ñamdel mabɓe gaddani haydara beele ɓen hoɗon deftana walla ɗo mbaɗa ko wayno gueɗe ganduɗa heɓe keeɓa hen ko ñamaton ko. Eyyi inchallah ko wayno ɓen ene jogana pehe kada e Daka kala ɗo hoɓɓe ngari no wayno ko ɓe tawi ɗon ɓe kañumen e kala ko wawata wadde ɗo rendinno alhaali mumen ko ɗon ɓe fof ɓe wurdata e dow e jamma jaam tawa ko ɗon ɓe ñamɗo ɗon ɓe wottoto ɗon ɓe hirtoto ɗon ɓe leloto ɗon ɓe lototo ɗon ɓe mbatta dendagal gueɗe mabɓe. Ceerno yeebiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin tonganno on e nder oɗo ñalawma hannde ɗo ete Daka mbo Satou wuuro ngo ganduɗa ko heedi ko hirnangue banggue wuuro teddugo Madina Gounass kamɓe gari oɗo kala saaha noon hitande kala heɓe gara gam yuɓɓini kamɓene dental mabɓe ngal ɗum noon ko ɗo woni Daka mabɓe on jarama ha saaha goɗɗo. ko noon tigi ko ɗiɗo image uji wonno koɓe ƴoganno hen toon to Daka no mbiɗen ni ko hanki duwa eɗen ñaago ko duwa toon kala yo jomiraɗo joom baɗe bawɗe jaɓanen to banggue ndungu moƴƴu kono kadi to banggue riwtude oɗon mboros coronavirus e nder leydi Sénégal kala e kuuɓal kona ɗum ko ɓe mbaɗi Daka o kadi Daka mo wuuri andama ko ñande 5 ha sappo e 5 lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi woni 2022 eɗen ñaago tan yo jomiraɗo joom baɗe bawɗe hawrdinen hen dendagal julɓe kala e kuuɓal wona kadi Daka moƴƴo Daka malaɗo Daka kadi goɗo wade no wowi wade kala e saaha ɗum noon ko yettude dendagal équipe meɗen gonnoɗo toon to Daka kono kadi e ɓe ɓe ganduɗa kañumen goni Daka woni mbiyen hono Daka FM naaɓe wondude e Daka TV webtinde golle ɗe eɗen gandi radio ngo gollimi hen no fewi kala ñande journal ji Daka en jetti kamɓe kala woni Amadou Samba Lo en woni mo ganduɗa kañum woni Elhadji Abou Ndiaye wondude eɓe ganduɗa kañum woni hono Hammadou Dia hetto pama toon to Manda Douane kono kadi kanko Moussa Oumar Bari eɗen nangal kippo kala technicien ɗi webtinɓe rédaction o kala e mbadi kuuɓal jañi ɗum guilay ordinateur uji mumen hani e gueɗe mumen kala sikki ala eɗen jokkodira aadi hitande fande so Allahu lamɗo jaaɓi bandiraɓe musidɓe tedduɓe koɗi konngudi guddirten e oɗo subaka hannde en jetti Mansour Sow alias Thiad to banggue caméra aadi meɗen e banggue roɓindo jahandeji ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi on jarama.